aleykum banndiraaɓe am to ngonɗon fuu e leddi Sudan. Emi hinna on, emi hofna on. Banndiraaɓe am, on ɗon nana balɗe ɗe duniyaaru fuu ɗon bolwa be nyawu kesu coronavirus COVID-19. Nyawu ngu haa jooni ngu heɓanaaka magani. Ga Allah banndiraaɓe am, mawɓe am, taa ngurtoɗon, njooɗoɗon e wuro. Haa bashi fuu, to ngiɗi fije sey ɓe fija e wuro, taa ngurtoɗon yaasi. Nyawu ngu haa jooni ngu heɓanaaka magani. Njooɗoɗon e wuro, ko moye hoynana hoore mum, Allah hoynan min, min fuu men. Looton juuɗe, nyaamon booɗɗum, taa ngurtoɗon bo yaasi. To on ngiɗi ngurtaaki bo yaasi, sey maɓɓon kine, maɓɓon honduko. Ko moye to yiɗi wurtaaki, to maɓɓaay kine e honduko, taa ngurtoɗon. E looton juuɗe, nyaamon booɗɗum. E to on ngiɗi on ɗojjay, to on ngiɗi on ɗislay, sey ngaɗon juuɗe ɗojjon e ɗislon. Banndiraaɓe am, on fuu mon, ƴeftee juuɗe, ngaɗen addu'a mawɓe am. Ga Allah taa ngurtoɗon, ngaɗen addu'a Allah seedu min be icce nyawu ko wara Ramadan, nyawu ngun ngu dilli. Allah hoynan min, min fuu men. Useni, useni banndiraaɓe.